en puɗɗorima inde gena joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewnde heeranide julɓe to laakara yo nannu en hen hande ko hoore biir 18 lewru silto woni jeenaɓuru hitande 2021 tawi ko ɗo e haalirde añam ɓamde pulago añam yeroyaɓe waktu 21 ɓiijo fawi hojomaji 50 ɗo e guindi Espagne tawi ko ɗin waktuji 19 pawdi hojomaji 50 joni toon to Fardalla Fouta e nder guindi Mali ena to karallagal to Abbas Malal Abbas mo ndendori kaƴel to ɓerege jenga yeyno ene wallodira e Aissata Diallo debbo ngendi fuɗɗi bela haalirde añam mo liggi seyba gorgol e balle walalde ene huufi haalirde nde giɗo moɗon Abdoul Hamidou Malik Sada Ahmed Djibril Hammad Dewatu no kewɗen wirude walla mbiyen Abdoul Maymouna Samba Habi Diara Penda Diareta Baba Racine Siré Ibra Boubou ha joni koto banggue nene wadde mbiyen ko lamtoro sall Abdoul Toksel modulmaji Dembe Jeejengo Sare Hamme e Nammadi juugel e falo salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbula joli yari ƴeŋi yarani ƴeŋi jeŋde ngormali ɗon wañoɓe mbiyanno noddane kam Mamadou Amadou Ousmane Gogol dabɓo bondu hade jaawo woɗɗi fellotako ɓattima birgotako kono wona toon paɗen en calmini ndugumaji e kuuɓal en garti yuɓɓinde yewtere men caggal de yewtere men ɗam Allah adi ɗam dende gasi eɗen piɓi waddude musidɗo meɗen joom deftere ɗam Allah adi ɗam dende Dembel Sall kono weeyo wona paso en dañani fartange wawde waddude makko yewtere nde joni joni o kono ɗum foof e waade noon wuuri sokoru faali ñawlugol ene ɓuura kayitugol bandiraɓe tedduɓe caggal ne jettuɗen jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe mbaɗo ko wela waɗa laato dokkude en fartange kadi hawrude hande o muñani en ko heewi o heppani o rokki en kadi terɗe meɗen foof ha timmi eɗen celli kadi eɗen cellira ala ko woni goƴe men so wona hande ganduɗa wadde nde ɗo yewtere e fuɗɗorade kadi bisimillahi e jofnirde alhamdulillahi no ɓiɓɓe julɓe mbiyata ni en gari gam lomtinde deftere ɗam Allah adi ɗam dende yewtere nde ganduɗa ene wiye ɓe jeehi ɓe gartani yewtere ɓe jeehi ɓe gartani taw kadi ƴoga koye deftere musidɗo meɗen Mamadou Salif Mbaye mon Néré Waalo taweteɗo toon to leydi Gabon en calmini dendagal Néré e kuuɓal en calmini sen mbi Néré en calminat toon Saydou Sy calminen toon ganduɗa hoore maɗa Aissata Sy calminen toon ha joni Acca Mbaye calminen toon Fatima Amadou Kane ɓinguel pullo wadde sen mbi Néré en calmini dendagal Néré jeeri Néreyel e Néré Waalo foof en calmini bandiraɓe tedduɓe sikki ala haade meɗen nadde nde ɗo deftere ko yettude bandiraɓe rewintoɓe jewte meɗen e kala saaha weltortoɓe jewte meɗen en calminiɓe kadi en beltanimaɓe hen ɓe ganduɗen hen ɓe en ganda hen anduɓe en ɓen hen ɓe foof kadi en calmini en juurima en mbi ketki malaki wona wawde nawi en hen ko yidde nawi en hen ko so tawi defte ɗe bindama yode jange yode coode soɗe coodama yode jange ko ɗum woni ko deftere nafata bandiraɓe tedduɓe eɗen beltono noon musidɓe meɗen ɓe ganduɗa kañumenne en mbaɗa hen golle pattam lamije gam taro defte ɗe ganduɗa ko defte pular bindaɗe en calmini ɗon guiɗo meɗen Ibrahima Simalle
Ibrahima Simalla mo ganduɗa ene tara deftere giɗgol gonga kadi kadi taw ko tawra reguigo jewte badde fayida en beltanimamo kattude ko noon guiɗo meɗen Hamidou Ndiaye eɗen calminamo kadi eɗen beltanomo e tara makko defte ɗe ganduɗa kankone o ala ngamela defte kewɗe omo tara eɗen ketto jewte makko en beltanimamo kattude ko noonne malaɗo guiɗo leñol en beltanima ɗum woni Saydou Hammel Mbare mo ganduɗa kañum nen waɗa hen gueɗe badde fayida to banggue taro defte e doro guise kañumne eɗen keɗo jewte muɗum tarino deftere guiɗgol gonga e woɗɓe jambareɓe woɗɓe waɓe hono noon foof eɗen beltanoɓe nde tawno deftere so tawi windama sodaka ala gartam so sodama janggaka ala gartam so tawi kadi ko goto tan janggi hanne hoore muɗum ene waɗani ɗum gartam kono so tawi sarama ɓurata nde tawno wona yimɓeɓe foof mbawi janggude wona yimɓeɓe foof jogui yaajede janggude wona yimɓeɓe foof kadi bellitana ganduɗa hoore maɗa wawde janggude gam tarde defte ɗe lowa ɗum e noppi yimɓeɓe bandiraɓe tedduɓe ɗum noon en calmini dendagal ene ketto yewtere meɗen to haalirde Agname Ɓamde Pulago Agname Yereyaɓe ha toon to ko Sir Radio e dendagal hettotoɓe en e to ganduɗa ɗiɗo leppi jogori haɗoyde foof en calmini en juurima toon to YouTube kadi bandiraɓe foof calminama saabu eɗen gandi ma jewte kewɗe mbattu ɓennude toon to YouTube taw ganduɗa hoore maɗa bandiraɓe kadi jokka hettade wadde en calmini tan ɓe ganduɗa ene ketto en kadi ene beltoro en hayso en ganda ɗum en calmini foof en juurima en mbiɓe kadi ketki malaki en calmini toon Mamadou Amadou Ba toon to leydi Mali toon ganduɗa hoore maɗa to ganduɗa joom danki gaynako en calminimo toon to Kucala leydi Mali en calmini danki gaynako e kuuɓal en beltanimaɓe kadi golle mabɓe payodinde leñol ngol yogeno senden sembina yettina pandale ɗe bandiraɓe tedduɓe sen gari mbiɗen ndeɗo deftere nde ganduɗa ko deftere ene windi ɗum guiɗo meɗen Mamadou Salif Mbaye taw jeeya toon ko toon to Nere Walo kanko te windi ndeɗo deftere nde ganduɗa titode mum wiyete koɓe jeehi ɓe gartani hol yaaɓe gartani ko ɗum jidden andude holtoɓe jaano ko ɗum jidden andude holko waɗi kadi ɓe jeehi ko ɗum jidden andude nde tawno goram so tawi neɗɗo hunde yeehi nafata ɗum ko artude kono so tawi ɓe jeehi ɓe gartani bandiraɓe tedduɓe ma wot ko tawoyɗen e nder yaadu he nde tawno fulɓe Fuuta Jalo mbi yaadu so tawi ndu nawrani do artiray wadde so tawi neɗɗo yeehi artani ɓe jeehi ɓe gartani bandiraɓe tedduɓe won ko soomi e kaɗo haala kono noon so tawi ganduɗa hoore maɗa jungo ene dande fulɓe mbi ko deddere yawtani kala ko woni e lahal juuɗe ma jeetu tawde kay eɗen jiime e deftere he ma en gandu hol yanoɓe gartani ma en gandu holko waɗi ɓe jeehi e holtoɓe jaano e holtoɓe ndewi nde ɓe jahara nde wadde noon haade meɗen yaade bondi deftere nde en duttor ha joni salminde bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe meɗen kala toɓe goni eno ɓe goniri e ganduɗa eɗen beltoro e jewte meɗen kala e saaha eɗen keeɓa noddani eɗen keeɓa haalaji belɗi haalaji jurminiɗi en calmini ɗon mawni meɗen Hafsatou Hamidou Malik Sada Amadou Djibril Hammad woni Hafsatou Moussa Hawli Yero Ousmane toon to Ndulmaji Demɓe goggo mi wima jaam hiirema kadi a wiyama ketki malaki en calmini galle o foof e kuuɓal en calminiɓe kamɓe foof noɓe potiri galle o foof e kuuɓal en calmini ɗum nonne Coumba Nenam Rahmatullahi Sall a salminama en calmini dendagal tan hettiyankoɓe meɗen e ngaɗo sanga bandiraɓe tedduɓe sen gari e natirka kaɗo ndeɗo deftere o wi ɓe jeehi ɓe gartani ko deftere nde ganduɗa ittande e cimtol gongol yantude hen e yiyande men heeride ɓe jeehi ɓe gartani ari ko feññinde dendagal jikkuji jolɗi e yonta men saabu mbayladi ndeysan goram kesamago e nan natodiral pine deftere nde ari kadi ko beele eɗen tesko yaadu men hande ndu jerodiren ɗum e yaadu men
hanki du beele eɗen mbawa tafde hen jaɓɓal men janggo goram. Joni noon o wi neɗɗo ene foti ɓedde golle mum e kala saha anda no fentiri yaadu muɗum siwta sigga seɗa kala ko teski yaadani e ganda ɓamtare mum nde wawa subtanade hoore mum ko naftata ɗum naftata rendo muɗum rendoji mum garoji jango ɗi. Deftere nde ina soomi bagginali kirjinali e wajuji fof ene hen e wasiyaji bagginali ɗi ko dendagal laabi e miijo men pewɗi ɗi jidden leñol men fera walla rewa ngam ɗelñitare jango men yeru sembinde e nangitade e diine men l'islam rende en ɗam e neɗɗagal men kirjinali ɗi jowiti ko yidde dental tafde pelle e dow golle e daranade ƴellitare ɗemgal meɗen pular bedgal bangal no jumri e juumal welde ngal. Eyyi wajuji gondi hen ɗi ko siftinde en ko ala ko wattinta so wona ganda golle moƴƴe muñal noon ko jogitari mawdi fewde e aduna. Deftere nde ari ha joni ko duwanade wasɓe pittali mumen ngam yinnode ɗumen humnude foddeji mumen ko ɗin goni darnude ɗin foddeji goni darnude galleji e huɓɓude pooye ko ɗon yakare boni goddi taƴi ko ɓen goni yaaɓe ɓe gartani wallahi goram sankiɓe e laabi ɗangal walla waraɓe e jeeyirɗe mumen walla nder golleji mumen ma e nder kasoji tawa ganduɗa hoore maɗa bandiraɓe ɓattaki ɗumen ni e oɗon saaha ko nonne kadi nde ari ko momtude gonɗi ɓe hollaɓe lebte aduna tampina jogitari mumen hepta sabu wonde ɗumen tumarankoɓe. Eɗen jakori noon ma deftere nde wood ko nafti rendo men eɗen guddita damal ñiŋoje e teskuyaji ma wajuji ummorade e kala ganduɗa hoore maɗa janguɗo deftere nde e miijo men ko ɗum hokkata en coftal pertal e yidde jokkude golle meɗen ɗe puɗɗiɗen ɗe. Ɗum noon ko Mamadou Salif Mbaye ɗum noon bandiraɓe tedduɓe joni so tawi jeyɗo o ñaawi mayen natan deftere nde. O wi sawru yoro worani bewɗo sawru yoro worani bewɗo ɗi duuɓi fof toɓani saka ilam soño e heege koɗima hirnage rewo Afrique yoro sompi mbaggu mum laddeji fof ngoli leɗɗe gadanteje hanki ko ɓuri hen hewde maayi leydi fiɗɗitima wonti seeno meho e jeerende yoga e calli bamruɗi gobbima leɗɗe bamwamuje e murotode lomtima cilude gawdule e nammade yimɓe ngani sabu ɗo doge waɗi ɗo tinda dañaka wallahi to doge waɗi to tinda dañaka wadde ha joni sen duttima e yimre meɗen nde ganduɗa ko ɗangal to doge waɗi to faya wodani hawriti tigui
e nde ɗo deftere nde ganduɗa ɓe jeehi ɓe gartade. ɗum waɗi neɗɗo ne winda, miijo winda, goɗɗo miijo winda, goɗɗo miijo winda, kamɓe fof miijoji mabɓe kawritoya taw ɗo ɗi kawrita ɗo eɗi nandi ko ɗi kalata ko, eɗi nandi ganduɗa hoore maɗa fandare, eɗi jiidi ko ɗi jahata ko, taw hay goto anda hen goɗɗo o, hay goto kadi meeɗa heɗade goɗɗo walla jiide goɗɗo o wala. kono noon goram miijoji ɗi kawrita sababude jogade goƴa goto. so tawi en mbi ganduɗa hoore maɗa ɓe jeehi ɓe gartani, o wi nde ganduɗa yooro sumpi mbaggu muɗum, ay kaɗo haala o haali hen yoga hen ganduɗa hoore ma e calli bamnannoɗi gubbima leɗɗe mamaji e gueɗe mbaɗi hon noon, yimɓe gaani sabuɗo doge waɗi ɗo tinde wodani. wadde kay sen mbiɗo doge waɗi to faya wodani, hanki ko ndema e gaynaka wonno hande yoore itti sagataɓe kawji yoga hen e ladde naati, yoga hen kay e maaje tacci, yoga hen e jeerede sahara pecciti, kono yoga hen heege ɗon ko wari. ƴeew ndeɗo winnande nde binduɗen ɗum, ndeɗo yimre nde binduɗen en koyɗani hebde ndeɗo deftere. hande eɗen jiimi e ndeɗo deftere hawriti ganduɗa hoore maɗa e kaɗo haala e ndeɗo windande nde binduɗen taw koto doge waɗi to faya wodani, windade joni fodde duuɓi 6 walla jeeɗiɗi. joni noon o wi ɗo tinde dañaka remoɓe, aynaɓe e awoɓe mo woni kala tinigo yooro. awoɓe mbatti jiirodirde koɗa kon ngelloyon e giccon, kon ɓe berlotono e saaha nde ganduɗa gubbi hanki keewi. remoɓe ɓe jowitima e ballaji ɗi ballani, so wona ganduɗa ɓeydugol soppere leɗɗe e sooño. aynaɓe ne ko heewi hen geggi heddiɓe ɓe mbatti ganduɗa aynude sardiji ɗi sarɗiji mumen timmani timminaka. hammadi ko ɓi jibinande moƴƴere, njool dow naworɗo sembe. bandiraɓe tedduɓe, sen duttima kadi deftere meɗen ɗam Allah adi ɗam dende nde ganduɗa ko hakkude hammadal e hammadi mawɗo e buubu hammadi buubu ha yettoyi to deftere nde hanno. wadde ha joni en gimmima e hammadi, kono ha joni goram en natti e hammadi goɗɗo. eyi o wi hammadi ko ɓi jibinande moƴƴere, njool dow naworɗo sembe, moƴƴo mbaadi, belɗo yiide, kono hono no yontidaɓe mum makko ɓe nduɗo sawru worani mo, hono no yontidaɓe makko ɓe mbayni nduɗo sawru worani mo. o mawni e galle mawɗo, kanko hammadi oɗo o mawni e galle mawɗo, joom ngalu jañgu, o wuuri e bewre e korsa mawɗo ummorade e jinnaɓe makko, kanko hammadi oɗo henna. korsa mawɗo immorade e jinnaɓe makko, kono bewre nde ittani hakkille makko, fuynani mo, ɗaynani mo. o fini subaka goto, o noddi bam makko, kanko oɗo hammadi, e yummakko e bandiko debbo Fatimata, e cuddiɗo makko ene wiye Malaɗo. o wiɓe, baaba, nene, miñiraguelam, joom suudam, ko jam tan noddirnomi on. ɓe mbi, yo Allah ɓeydu jam. o wi, hanki Allah waɗino en jogiiɓe, jogogal men noon kadi ina yorno, sabu en jawaki, en ɗawani hen hay goto eko joguinoɗen ko. aduna noon yahata ko ene waylo, kono ko wayli ɗo e ɗo men ɗo kam ndimagu men waylaki. ko wayli ko fof ɗo men ɗo kam ndimagu men waylaki. ete ko ɗum ɓuri himmude e neɗɗo. jawdi hanki ndi noon ko onon ɗaɓɓuno ɗumen ha keɓɗon. hande noon sawru gorle arti e am, joni noon miijo jolani kam yomi ɗanno, mi dardoya Allah, mi waɗa no gijiraɓe am ɓe fof mbaɗi ni.
goram mi waɗa no giƴiraaɓe am ɓe fof mbaɗi ni ɓe keɓɓiti ɓe mbimo sinno ko sago amen a ɗannotonoko sabu ɗanngal welani hay seeɗa kono ko ɗum tan woni ko coccorgal maɗa e oɗo saaha ɗum noon min mbawata tan ko widema tan ko yo Allah wat janje foda jiidal sa yeehi tinnoɗa ndena ndimago ma neɗɗago ma nangitoɗa kadi e diine ma nanga e diine ma no feewi so tawi a hawri kadi e bande en tinnoɗa e mumen no feewi woni bande en noon ko kala mo jeydaɗa leydi jiiduɗa ɗemgal e diine e ngaral ɓe ko bande en bandiraɓe tedduɓe ɗo hammadi waynotoɗo mataw enenne en mbaynorto ɗo tan ha ñande wonde garten jokken ndeɗo deftere so jeydo ñaawi tawi ko deftere meɗen wiyetende ɓe jeehi ɓe gartani hol yaaɓe gartani ma en gandu holnoɓe jaaruno holtoɓe payi e hotoɓe ndewno holko waɗi ɓe jeehi sikki ala so tawi jungo ene dande no mbinoɗen ni ɗeɗɗere yawtani wadde hay ɗeɗɗitere yawtani deke ma en gandu holtoɓe payi te tawno Baba Maal kañum wino ko sinno mi andino mi yaada e yanoɓe nden enenne en mbaɗi hen yimre to doge waɗi to faya wodani gena waɗi kadi en garti e deftere ɓe jeehi ɓe gartani ma hawritoyi coomɗi coomiɗe e yimre nde to ma en coomdu ɗum e nde ɗo deftere kono fati ko soome deftere he ma en coomdu ɗum coomtanen ɗum renndo ngo bandiraɓe tedduɓe yo gena rokku en tawede ko arata wonda e cellal on ñagama yafuya so tawi waɗi cugge cagge so tawi waɗi bettere so tawi wonko ooñi hen fofof ko yo fewtan jidden ɗe to banggue wonno toon ko Abbas mala Labbas mo ndendori kaƴel to ɓeerega jenga yeyno tawi kadi ne wallodiray Aissata Diallo debbo ngendi fuɗɗi bela haalirde Agnam yuman Mamadou Gurowo Yella Sar Ibrahima ga noon ko guiɗo moɗon gorkom dulmaji demɓe funebe sare hamme e nammadi juugele falo salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnire joddugel buuli mbula joli yari ƴeŋi yarani ƴeŋi ƴeŋde normali wadde mbiyen ko Abdoul Maymouna Samba Habi Diara Penda Diareta Baba Racine Siré wadde hande paɗen ko talɓe ɗum noon en calmini galle talɓe kuuɓal en calmini kawiraɓe meɗen en calmini dendiraɓe meɗen nafoɓe hen eɓe nafata foof en mbiɓe jaam hiire mabɓe kadi en mbiɓe kadi ketki malaki ɗum noon en dokkodiri yaadi ha ñande wonde so jeydo ñaawi ko gueɗo moɗon lamtore Sall Abdou Towsel haalirde Agnam ɓamto Pulago Agnam Yereyaɓe jokke hettade toon to www.agnamtv.com son naati toon jewte ɗe nan toon ɓenna jamma e ñalawma ko noonne kadi to ko sen radio wonande joguiɓe application so tawi naati toon jewte ɗe nan toon jaaha jamma e ñalawma ɗum noon on ñagama yafuya e kala sengo en dokkodiri yaadi ha ñande wonde so jeydo ñaawi jarama yo jaam wal mbaɗo nder hen